holgol lawol awhayna ilayka tumani min bahi fewdema aywa e ɗoygol anani de walla min longinma aywa masalan sahane jibinaɗa eywa min ila ummika min bahi fewde yumma o hulino hade fir'auna wardema min longinimo ma yuha ko wahyete e alhaalima min longinimo ko wahyete e alhaalima anani holko min mbimo ani zifihi oɗo gorko weddomo fittabuti e kees sa weddimamo e kees faqsi fihi weddo kees o fil yammi e tewru maayo sa weddimamo e tewru maayo fal yulqihi yo weddomo al yammu mi yamiri tewru ndune yo weddomo bisahide to fango mbele yakhudhu nangoyamo aduwun gañoli wanandemi wa aduwun gañolahu wanandemo gañam ko o nangoyamo Allah ne haltana Musa ko wadanno dum cukako den kalino jonjode Allah ne limo fir'aun ko dum non ko Allah ne haltanamo dum do ko ikhbar ko benni wa alqaytu allawi mi weddima so be jaggima mi weddima alayka ma mahabbatan yidde minni ummaradam lituhibba minan nas bele gona jidado yimbe fa ahabbaka fir'auna yidma wa kullu man ra'aka kala jiddo kadi yinma mi itti bayre mi weddima e ma fir'auna ma yide kala jiddo kadi ma yide wan sa Allah wadi nyawni neddo bayra wali tusna'a bele ni heda ala ayni e nden ka am izi tamshi ukhtuka tumande yehi bane debbo ne wiye Maryama wana Maryama yumum Isa non ko Maryama minni ko mawni ko ne wiye Maryama on don li tataarrafa khabaruka bela andino khabaruma wa qad ahdaru maradi'a ebe gaddi muyninobe ha heewi wa anta la taqbalu sadi wahidatin minha ada sali en di gota e mabbe hay gota jabani indi fataqulu bane debbo o wone wiide hal adullukum on garata mi tindina on ala man yakfuluhu mo enene hamo anani dey mo enene hamo e wanandemo fajaat be bi addoy o yummu Musa o totti mo endu o jabi Allah wi don faraja anaka min dutuma ila ummika fewde yumma kay taqarra bele buuba aynu ha gite makko e yitu jamande wala hazara bele o wasa sunade on saha waqatal ta ciftora kadi awarino nafsan fittandu cunida Allah wi fa najjaynaka min nanduma min al-ghammi e sunnu wa fatannaka Allah wi min pinninoma futunan pinninale kewde min boccilma hen fala bista sinina anyibina duubi sappo fi ahli madyana to godo wuro humma jiita garda ala qadrin e gandalam e yontudemi e gandalam andude wonde a yonti nelede dañja duubi capande de ya Musa wastana'tuka misbima mamali nafsi wanande horam idhab ya anta an wa akhuka e minya o peweto yimbe to nawe bi ayati kawni dam jeenay wala tan ya hota cafte fi zikri jangtademi idhaba pokkite jehe ila fir'auna fewde galdo goral innahu fir'auna non daga o bewi anani dey o nodditima alliyanka faqula lahu so on jehi kala nemo qawlan kongol layyinan newigol so tawi anani la allahu bele jo kanko yada zakaru o mo wacco aw yakhsha walla o mo hula Allah son jehi kale ko newi bele o mo wacco walla o hula Allah wiyamano de kanko Musa nde o haalani Allah nde omo yidi miñi ko o nele yaade makko don Allah hunci wirngallo miñiraado on nani haala kano naniri ni kanko Musa lakinna Musa sami min Allah bila wasidati Musa kanyo nani koy Allah nantino wa ala Haruna non nani koy Allah kono ko Jibrilu wa hada ahsanu ma yuqalu dum buri mudide kala ken haale hen to bange haala kan isaaji di kew en heewi haala kono ngodo issa buri fewde قال أبي ربنا جومي أمن إننا نمن نخاف أمن كل أن يفرض فانتت علينا أمن أنني دي أمن كل هذا ما كويا تشاد أمن ويوم لفت من أو أن يدغى ولا أبوا إدو أمن مونكينو قال الله بما لا تخافا وتقول إنني نمن معكما بدو وندي أمن بل لم أسمع بدو هدوكو حالة وأرى بدو يكو غلط فأتياه غري أمكو سنجتي مفقولا بيه
inna min ar-rasula rabbika minen ko min nelaɓe joom fa arsil ma'ana nel wondude amen bani israila tottin min bani israila fewde sham wala tu'azzibuhum oto leptuɓe woppu anani de ko liggantaɓe nde wonno kanko fir'auna omo ligginanno yimɓe masalan bani israila liggaji mettuɗi ko wayno asde ɓulli en asde boyli en mahateje en dimle tedduɗe en omo rondannoɓe ay wa qad ji'naka bi ayatin min gaddanima anani de hawnine min rabbika ummorade e joome e gonɗugol nelal ngal min nelangal wassalamu kisal noon ala man ittaba al huda woni e dewɗo peewal inna no minen qad uhiya ilayna paama an fir'auna minen de wahayama e amen annal azaba wonde lepte ala man kazzaba waɗɗima on pennuɗo wata walla runkiti galimanago ɓe ngara e makko ɓe kaali kaɗo haal gaala fir'auna wiɓe fa man rabbukuma hol joomon ya Musa joomon mo nodduɗon mi fewde mum o min kam mi anda Allah goɗɗo no woodi ko wana min eywa Allah mo mbiɗon yomi noto o hoɗi on fa man rabbukuma ya Musa ne haalanam Musa wimo rabbuna joomi amen alladhi ko on aada kulla shay'in dokkuɗo kala hunde yo hunde tago mum eywa anani de khalqahu tago mum dokkuɗo kala hunde tago mum humma hada o fewni muyantewon anani de fewde e kene ñaama neɗɗo fof e jawdi fof goten fof ne ñaama ene yara ene resa ka Allah baɗɗo noon o wite Allah o gaala Firawna wi fama balul qurunil ula holko woni alhaali leƴƴi gadinoɗi ɗi ko ene yimɓe annabi Nuhu yimɓe annabi Huud e yimɓe annabi Luudu yimɓe annabi Salihu ɓe nde ndewino jaleŋeji ɓen hol alhaali mumen qaala Musa jaabimo wimo ilmu ha gandal andude alhaali mabɓe ene reena inda rabbi to joomam fi kitabin nanato lawhul mahfuz ñande yawmal qiyamati mabɓe joɓi ɗum la ya dillu wirnota ko rabbi joomam kala hunde yo hunde wala yansa joomam yejjitta haydara Allah noon sa anda ɗum alladhi ko on ja'ala lakumul arda baɗande on leydi ndi mahadan ko berteteri wasalaka o newnani lakum wonande on fiha e leydi he sugulan ko wiyete laabi wa anzala o jippini minas samai ummade asaman ma an ko wiyete toɓo Allah noon jippini aya garowo o qala ta'ala Allah wi tatmiman lima wasafahu bihi Musa ko Musa haalani mon Allah way Musa ne timmini haalaka Musa wi aywa haaldete noon ko makkanaɓe ko hayso ko makkanaɓe kaaldete aywa Allah haaltantuno ko nelaɗo Allah non ko Musa haaldino yimɓe mum Allah noon joni ene watta hen gongu goɗɗum ene haaltana ɓeɗo makkanaɓe Allah wi jippinɗo mo wi jippini toɓo Allah wi nde min jippini toɓo ngo fa akhrajna bihi azwajan min jaltiniri sabu toɓo ngo façon-ngaji min nabatin puɗi shatta ɗi ganduɗa ko certuɗi mbadiji anan kala kene ñaame min gaddi hen masalan Allah wi kulu ñaame wara aw gayne an amakum nemoraji mon gayne hen kadi durne hen nemoraji mon inna fi dhalika wone ɗeɗo gueɗe kaalaɗe la ayatin ko dalillaji li ulinna ha wonande jomiraɓe haqqillaji min ha Allah wi koye leydi he ewa khalaqnakum min tagi on onon ɓiɓɓe adama koye fa jami'ul khalqi dendagal tagu ngo pop aywa taga so wona adama to khuliqu min al ardi taga koye leydi kono bi wasidatin wa hadha ahadu qawlan wa qila kullu insanin khuliqa min turabin bila wasidatin won kongol wiro o wi kono dal haqiqo o ko wiya ko kala neddo taga koye leydi li anna kullu nutfatin waqa'at fi rahim sabu kala tobbere yande ranga debbo ya'khudhuhu al malaku malaika tebbata tobbere nde anandi al muwakkalu biha shay'an anani de malaika mo ganduda aywa bakkilaɗo e toɓɓere nde o on malaika nangat min turabin e leydi almakani leydi yudfanu fi nokkuɗo neɗɗo o jogori ubbede ɗo malaika jikkat toon leydi fa yazaruhu ala nutfati malaika o itta leydi ndi fulle toɓɓere nde ɗum aɗa wawi ubbede ɗo wona ɗo aɗa daña so Allah wi ya ubbe ɗo ɗon ka gubbeteɗo ɗon tan wana basal addantuma ubbede ɗon wana ronkere addantuma ubbede ɗon ubbirteɗa ɗon tan ko hoddiru heddi noon koko wiyete ko Cheikh Lamine Dungo o wi ko ma neɗɗo waɗa hoddirde fele so wiyama so neɗɗo waɗi hoddira feletake ala pelleteɗo ko gonga no neɗɗo kay mo waɗani hoddira ala walla won bawɗo wadde ko ala hoddira eyyi ko ma mbaɗa hoddira peleɗa ayi nde taɗum ha faɗo may gabu omo jogui artiroɓe o ronkay pandi ko en wawɓe artirdemo nan toon ɓiɓɓe makko wawɓe artirdemo nan toon kono noon Allah jaɓani o artata kono Allah sago e feele no way sa yo ko arta sabu artuɓe ɓe kanko ɓuri ɗumen
won artiraɓe kanko ɓurɗumen jogade sulɗa no artiri omo jogii sehilaaɓe waawɓe artirde omo jogii almuɓe nan toon waawɓe artirde omo jogii ɓiɓɓe nan toon waawɓe artirde kono artata koko ɓoyi wona jooni ɗum noon neɗɗo waawa wadde heen hunde alaa sago toon ubbete heddi noon so ubbaama fele sabu yimɓe kaala hoddiro mbiya fota wonde e ko goonga fota wonde kono noon ƴeewen kadi hoddir deƴƴen kadi sen deƴƴi en kalta haydara e sen deƴƴi hoddiro alaa kalten walla mbete wujjude wona hoddir kono alaa sago kaala joomum fiya maari ngerƴi ɗum kay kam kono hoddiro kay ɓarde hoore kay hoddiro kono moƴƴaani ɗum tan addani en haalde kono noon wona Allah wi min ha koye leydi he khalaqnakum min tagi on o fi ha koye mayri nu'idukum min duttata on son gubbama o min ha koye mayri nukhrijukum min jogoy yaltinoyde on saha ummital taratan lawol ukhra gongol ɗum tagi noon so mayɗo maayi ha almudo wiya yo ƴettu leydi laabi tati o wi min ha khalaqnakum o waɗa mayɗo he o wi fi ha nu'idukum o tuute ko waɗa mayɗo he o min ha nukhrijukum taratan ukhra kada waɗa mayɗo he non wiyata wona noon sari ko mbiyata waɗe bismillah Allah wi wala gada araynahu wallahi min kulli fir'auna ayatina kawni da min kullaha kanji jeenay fof kono fa kazzaba o fenni o wi ko bilew wa aba o sali anani taala o wi kanko fir'auna o wi ajitana an Musa a ara amen li tukhrijna bele jaltina min ardina e leydi amen gona lam dum jidda jaltinira min leydi bi sihri ka bilew ma ya Musa fala nati yannaka wallahi ma min gaddana bi sihrin bilew mislihi yuru bilew mango waj'al wat baynana hakuna amen wa baynaka hakuna ma maw'idan fodore bada kalane bawda artudo min gadde wileɓe badden ganya la nukhlifu taw min lundota ko nahnu minen wala anta taw annaka de lundota ko ƴeewen makana nokku suwan poddo nokku poddo e bangeji he ƴeewen nokku poddo mbaden ton ganya woni bi makanin suwan makanin suwan Musa wi ala Musa wi maw'idukum joni mbiɗon ko mi haal nyalawa fodore mon yawmu zinati ko nyalawma feeto mon dendo tan o ko on nyalawma ganya o waɗata eyyo wa an yuhsharan nas yimɓe ɓe dendinte duhan hedde beetawe yimɓe ɓe fof denda fata walla fir'auna runkiti on kan wone fewjude fa jamaa o rendini kaydahu jomiraɓe peeje makko to bangi wileɓe wawɓe bilew an kan o deyodire mum ɓe kaldine ɓe mbaɗata summa ata fodore nde yonti ayɓe ɓe ngari allahum Musa wiɓe kamɓe wileɓe keɓe capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗo goto en fof ne jogui ɓoggi e cabbi Musa wiɓe waylakum jalle bone mon la taftaru oto pefinoɗe alallahi Allah kadiban fenade alzamakumullahu lwayla koni Allah ñimne moɗon halkare faami alzamakumullahu alwayla walla alzamakumullahu waylan ɗum woni jangguinne woodi wiyo waylal likulli ko ɗum woni sababu o waylal likulli ko ilzamu waylan ilzamu itta o heddi waylan o sella mbiya waylal likulli humazatin paama wonko itta ɗon ko fiile fayil yalti heddi waylan o sa yeehi to wuldu buuna oma toon haala ɗum ko woni ɗum ɗo tan waylakum bi maana alzamakumullahu alwayla ay ilzamu waylan faami faamado sa nani ne jengi noon deƴƴa mbasa wiide newni faamado kono mbiɗa ni ko noon mbiɗa kanko kono wino wi ala ko mbaɗa makko ɗum woni noon waylakum jalle pone mon la taftaru hoto pefiliɗe alallahi Allah kadiban fenade fa yusihitakum walla fa yasahatakum e jangguin meɗen fa yusihitakum halka on Allah halkira on bi azabin lepte ummarade e muɗum walla fa yasahatakum o halka on bi azabin e lette wa qad khaba perti maniftara on pepindiɗo fenade e Allah Allah wi fatanaza'u ɓe poɗodiri kamɓe a fir'auna en amrahum fiya ko mabɓe baynahum hakkude mabɓe Musa wa asarru kanko fir'auna e wondiɓe makko ɓe cuuɗi ko wiyete annajwa gundu ɓe ndeeyi qaalu ɓe mbi e koye mabɓe ɓe mbi inna hazayni selli ha may inna hazayni wana isma inna nden wonata ko la sahirani wana khabar
inna hazaini la sahirani inna hazani la sahirani wana sifa ɓeeɗo ɗiɗo wona badal faami inna hazani la sahirani hazani o ko ɓeeɗo ɗiɗo la sahirani ɓeeɗo ɗiɗo ko wileɓe wone naato hade sago o masirta kono ɓe masirta ni eyi goy so tawi joni noon a wi inna hazayni ay hazayni wona ismu inna la sahir wona habar makko ewi ala ko ɓuri ɗum fewde jangin abi Umar anani Abu Umar jangirta noon wona Abu Umar gallal mami noon ko Abu Umar yuridani ɓe muuyi an yukhrijakum kode ɓe jaltinta on min ardikum e leydi mon ɓe jiɗi yaltinirde on ko bi sihirihima mbilew maɓɓe ɓe yadhaba ɓe jaada bi ɗariqatikum e laawol mon almuhla ngol ganduɗa ko potodirgol laawol mon potodirgol ngol laawol mon teddugol ngol ɓe jaada hen ɗum ɓe jiɗi ɓe jiiɗi ko ittude laamu mon ɓe jogito ɗum noon fa ajmi u ndendine kayda ko wileɓe mon ndendine wileɓe mon ɓurɓe wawde mbilew jomiraɓe peeje e wileɓe mon ndendineɓe fa ajmi u kayda ko ndendine ashabu fa ajmi u ashaba kaydikum ashaba kaydikum ndendine jomiraɓe peeje mon to banggue wileɓe summa atu ngaron saffan alhaali laatade oɗon mbaɗi sappeji koni waqad aflaha malama al yawma hande manista ala on pol kamɓe wileɓe ɓe kaali ka ala nde ɓe jetti ɓe ngari hankadi e fewji alhaali maɓɓe qalu ya Musa ɓe mbi Musa ikhtar suɓo imma an tulgiya ma a weddima sawruma gila premier wo imma an nakuna walla minen min laato awwala minen goni arawandiɓe man algamo ene weddo min beddoɗa gila premier walla min beddo Allah wi Musa o so weddo ɗaccuɓe beddo nde wonno so Musa weddima ɓe mbawata weddade nden doole Musa ɗe gandetake sabu so Musa weddima kam fof ɓe dogata doole Musa ɗe gandetake ɓuuri welde koɓe beddo ha para jowo yimɓe jiya gatuleje ɗe ɓe mbaɗi ɗe way hulɓinade ni yimɓe fof mbiya woyi heeli o kayɓe gañama borama on saaha Musa weddo kañum gaño nden ɓurata yodde saɗa sippira e neɗɗo fanima ɗum yani kay ala fayida koma cippiron kay kolla ɗum doole holluma doole liɓa ɗum wiya kan wayi ɗum kono mo paaɗa ferguiti yani on ka andata qala Musa wi bal ɗaccu alqu beddo ɗe fa alqaw ɓe beddi fa ida ndeka yo hibaluhum ɓoggi maɓɓe ɗi wo isijihum e cabbi maɓɓe ɗi yo khayyalu ilayhi ene gamna ɗo Musa ɗo min sihirihim ɓe mbilew maɓɓe ngu ene amna ɗon ɗo Musa ɗo annaha ɗum ɗon ko bolle tasaɗe ene jara deedi Musa sono to ɓoggi ɗi ene jaaha o sikkata ko bolle tawana yo khayyal ko khayyal no comme film cinéma bana ko ɓalal tan ɓolal jiya puccini doga jiya hankandi ɓene jima ga ɓene gama ga kono ko ɓalal tan woni ɗon de sa ummima tan a suusi memde tan de ko ɓalal memata so haqqille ma tan ari e memde ɓalal ngal ma taw ko ɓalal haydara ko ɓalal tan woni ɗon sa ƴeewi télé tan télé joni wona sa soynima jikkata ko ene woɗɗi jiya avion ngaji ndiwa ne juuro kono ko télé ngel tan de woni ɗo sa memi tan de ko weere woni ɗo goɗɗum ala kankone fi mbilewne ko noon tan way a yiyan mbarodi ene diwna kono ko mbarodi tan sa wakkilima nangue tan ko mbarodi ɓoggol wonata ko ɓoggol tan won ɗon ko caysayago ngu ko guite ɗe ɓe liggoto ko guite ma ɗe jiyata mbarodi ko nana mbarodi so haqqille ma ari tan e nanngude ɓoggol ngol tan ko ɓoggol wontata goɗɗum ala ay kono 10 000 joni ñangoto waɗanma ɗo 10 000 tan jiya ko 10 000 de nani kono sa heeɓi tan a heeɓe jungo ma sa rungtima hamon tak kayit wona 10 000 sirroyi tan gasi fa awjasa Musa su'i fi nafsihi hore mum khifatan fa awjasa Musa khifatan fi nafsihi Musa su'i e nder hore mum kulul Musa wayno kulɗen Musa noon wona mbilew ngu o huli koko Allah koɓe mbaɗi ɗo ko kawniɗe Allah hade jiɓade yimɓeɓe jiya ɗum cikka koye gonga ɓe goni mbasa gonɗinde Allah ɗum woni Musa huli
قلنا الذي من موسى لا تخفرون إنك أنت الأعلى أن ونقول وألقي يد ما في يمينك كوني نعمة سيبدي ما تلقف ما صنعوا كبن غوليكو كبن بدي كو فوف مددum halab sabu inna ma sana'u ay ko be badi ko kaydu sahirin ko peje wilebe tan wana hay hunde wala yuflihu sahiru sabu bilejo maletaake hayso ata kala do arde bilew Musa weddi sawru toddi dendangal kebe banno ko fo halak sawru toddi on saha de Musa sawru toddi fa ulgiya saharatu wile be beddi bilew men sa sujjadan ene cujjani Allah tabaraka wa taala imanan billahi wa kufran bi fir'aun di cujji don edi ngongdini Allah edi jeddi fir'auna e ko wana dum fof wa hada min gharaib qudratillahi dum do koy kawnide hatan Allah hayso algaw hibalahu wa ism bil kufri wal juhudi jonjomi beddima cabbe mabbe bogi mabbe sabu yeddude Allah e sabu wonde hefere summa algaw ru'usahum ba'da sa'atin lishukri wa sujud caggal dum don fodde ertan be beddi koy mabbe leydi sabu mantude Allah e sujjande Allah fa ma a'zamul farqu bayna al ilqa'ini ala ko buri mawnude ceernul hakkunde de beddane din wiyama non lam yarfa ru'usahum min as-sujudi hatta ra'ul jannata wan nar be ciutani koy mabbe e cujjugol he habe coyni jeygol be coyni nanu balidi habe coyni jeygol be coyni aljanna be ji goto fo yi jeygol e gite mum do sujjido yi aljanna e gite mum yi drapoji ne beyo yi pisinaji ne doga besnoje ne beddo besnoje leydi والثواب بنجي برجتار والإيجاب ورأوا منازلهم في الجنة بنجي قال لهم بهال الجنة قفوا إن من الله تبتجيلوا بتشوفوا تكرر ثم تجرون بكمنه قالوا بنبي آمنا برب هارون وموسى بنبي من قوم نجد هارون وموسى قال فرعون يا أبا آمنتم له أن قوم لنم قبل أن آذن لكم قادين جميرتم أن إنه عندك كان قال كبيركم كان كوني مودون من جنگين دون الذين أن علمكم السحر غندين دون بلو kanko woni mawdo mon fala wo gaddi annami woni mami taj aydikum juude mon wa arjulakum e koyde mon min khilafin taw ko ngada beño e wada dum don wala usallibannakum mami fet on min anani de e ba fi juzu'in nakhli e poobe tamaroje mi fete on hen wala ta'lamunna ma on gandu ayyuna holfu e amen bele ko min walla ko Allah Musa eno mo on gandu holi hen asaddu burdu sattude azabal to abga hol burdo duumade lefte mo gandu tay ko min bur bonde walla tay Allah Musa bur bonde qalu be bimo bolle puyde e purjiri burdo bonde ne wimo lanno hiraka min jogorani subade ma ala ma jaana e do ko are amen min al bayyinati e dalillaji pengi wonande Musa koy gonga woni walladhi min gondiri on fadarna taddo min faddi sayidi wat ma anta qadin kala ko badata ko nyaawata ko gollata ko sayidi golludum ko bolle puyde sabu innama taqdi ay gollata ko hadhihi al hayata ad-dunya ko dam do gurnam adun tan goddum ala so min mayiten perdi gasi ay ko bawda de foko gurnam adun hada so min mayita Allah ko bawda nan kan innana minan amanna minan kay min gongdini bi rabbina jayda amen li yaghfir lana bela o yafo min khadayana bakatuji amen wa ma akrahatana alayhi e ko bawnuda min e mum min asiru to bange masalan bilew ko biida min jangu bilew an wawno no mi min jangu bilew biida ko min gollu bilew ko an wawni min e min nyaago Allah bela Allah yafo min dum kono an kay do jidda fo ya sabu wallahu Allah khayrun kanko buri muddude ma ta bange barjitaari so doftama wa abaga kanko buri heddade lefte so wafam qala ta'ala allawi innahu ko woni fi man ya'ti rabbahu on ma are jobu mujriman ene woni bakkodindo no fir'auna ni fa inna lahu jahannama o ene wodum jahannama la yamutu fiha o ma yata no fofto te wala yahya o wurata ngurdam nafajam wa man ya'tihi mu'minan on ma are Allah ene woni juldo kada amila salihata kadi ni golli golle modde farillaji e nafilaji fa ulaika beedo lahum wadi ad-darajatu darajuji al-ulatu jannatu dum ko aljannaji adnin di ganda ko nyibdi tajrine doga min tahta al-ismu ala anharu challi be naati don khalidina kaga nyaawana be tiasal fiha to wa zalika nad al-janna sasa alli jazaa'u woni jobdi man tazakka on labde bakkat wala gar awhayna wallahi min bahima ila Musa min bi Musa anisri bi ibadi rutnu jiyabe ambe jaahe jamma fa umudon leydi misra ndi pokkite fadrib lahum wadande anani de ay wa dariqan lawul fil bahri mayo yabasan tawa lawul gol ganda ene yora lawul jorogol
famtasala ma amara bihi kanko Musa o rewi ko Allah yamirimo yo war ko wa aybasallahu al-arda Allah yorni leydi ndi famarru fiha be ndewi hen Allah wi la takhafu an Musa ahulata darakan hebtede fir'auna hebtade ma wi nanguma ala ahulata dum la takhafu darakan wala takhsha ahulata yolat fa atba'ahum fir'auna rewne mabbe fir'auna rewne mabbe bi junudihi walla fa atba'ahum rewe mabbe fir'auna bi junudihi wonde konuji mum fir'auna e konuji mum dewe mabbe fa ghashiyahum hippi fir'auna min al-yammi e tewru mayango ma ghashiyahum ko hippibe ko yolibe ko ko adalla fir'auna non majjini qawmahu yimbe mum wa ma hada fir'auna kay fewnaji fal awaga ahum fi hilaki ko yandini be koy halkare anani sabu yu ko ma ahadikum illa sabila rasul ko wana gonga ya bani israila e hewul bibbe yaquba qad anjaynakum wallahi min dandi on min adubikum e an ganyamon fir'auna wa awa adnakum min podondiri e mon jani badduri to bange masalan hayre nde al aymana bange nyamo hayre nde Musa pour totte masalan tawreta golla wa nazzalna alaykumul manna min jippini e modon ko wete dobe guudade wasalwa e nyabbe belde min jippini mon dobe guudade e nyabbe belde haalde seeɗo noon haaltante ɗum ɗo Allah ɓe Musa ɓenni wona ko nelaaɗo Allah ko yahudiyankoɓe hawrunoɓe nelaaɗo Allah ɓe Allah haaltanta o waddano e koleji maɓɓe yoɓe gandu ɗum kulu Allah wi ɓe ñaame min tayyibati e gueɗe daguiɗe ma razaqnakum ko min garsiqinno on wala tadagaw fihi oto mbewe hen hoto jedde nema Allah fa yahilla aleykum jippo e mon gadabi tikkiram wa man yahlil alayhi kala mo jippi e mum gadabi tikkiram faqad hawa on kam fukkima e jeygol ko innino min la ghaffarun min woni jafoto liman taba wanande on duttido e kefiru wa amana gongini Allah wa amila salihan golli golle moƴƴe summa hatada feewi on kay anani wa ma a'jalaka holko yaccinma an qawmika ga yimbe ma ada jabba tawreta ya Musa an Musa kala o wi hum kambe ulai woni beedo e bendo waddani ala athari koy ciaggalam be ngoni e bena ngara anani de Musa de Allah noddi Musa mu Allah wi Musa hor balde capanɗe tati saftoradu jamma e nyalawma ngara bodo tottuma tawreta Musa hori balde capantati de timmi balde sappo dewde hen de ko addi dum ko Musa soccade Musa anyi hunuko ko na wayni socci malaikaji di bi no gonirnoda ni buri urde e ko coccida ko Allah wi mo tawde a soccima hor balde sappo dum woni sappo tarti hawri balde capanɗe nayi Allah wi mo cuɓada e yimbe ma capanɗe jeeɗiɗo ngardon ben ngara tubande rewnoɓe ngaari ɓe Musa non hankanti ardiɓe non heñi yettoyi Allah do yetti Allah wi ma a ajalaka an gawmika ya Musa holko yaccinma ga yimbe ma be ga an Musa holko ana heñi hatta ɓe ngara dala Musa wi hum ulai e ben kambe ngoni be do ala athari koy ciagalam to ngoni min godda e bena ayibe kay Allah wa ajiltu Musa wi njaaccorimi ilayka fewde ma rabbi jomam ko li tarda bele da dala taala Allah wi fa inna no minen qad uhiya walla qad fatanna qawmaka Allah wi Musa min pinnini yimbe ma min baadi ka caggal ne gummida ton kambe fo be ndewi ngaari wa adallahu samiri o do gorko beetedo Musa bun Zafar mansubun ila samirata ko leñol wiete samiratu kanko o do Musa non ay o jiiday annabi Musa mo ganduda o anani ko leñol e bani Israil wiete ko gabi ko leñol e bani Israil wiete ko samiratu ha joni e ngol woti e bere mabbe wiyama kanko ko nafigi ko Jibril non nenomo ay wa fir'auna hankani natani kirsudi cukolon yummiraado o jibini mo non ko deeda yummiraado o faymo e gaska wadi mo don tan ko wayna naddeni wayna caangel ni tan yehi Jibril non Allah neli dum e makko yo ya muyninamo o Jibril ene muyninamo fedeeli mum tati di en fedeelu wotru yaltina kosam fedeelu wondu yaltina nebam wondu yaltina njumri dum o muynira kanko o do Musa nafigi o
o ɗon noon o Musa noon ko addani ɓe rewde ngaari ɗum woni wa adallahumu samiriyu o ɗo jeeyaɗo e ngol ɗo leñol majjini ɓe fa raja'a Musa rutti ila qawmihi fewde yimɓe mum gadbana ko tikkuɗo asifan ko cattuɗo sunnu qala o wiya qawmi e yimɓe am alam ya'idkum mbele fodanano on rabbukum joomon wa'adan fodore hasanan moƴƴere wonde Allah wiino ene totta on deftere tawret ha mbele ɗum ɓen yonani on holko ndewan ton ngaari Allah bonni mon puuy hanani wiyama nde Musa ummiti to Allah sami asiyaha o nani kaacali wadda jiija o nani dille wa kanu yarqusuna ɓe gone amde hawla al ijli sara ngaari fa qala lis-sab'ina alladhina kanu ma'ahu wa capanɗe jeeɗiɗo ɓe wondunoɓe o wi hada sawtul fitnati o sawtu mo nanmi gurel men to o sawtu ko sawtu fitina wona sawtu jam o haali ka haala noon ko wiɓe afaɗala aleykumul ahadu mbele juuti e moɗon masalan ahadi bayral mbele mi wayru on ha ɓurti ko ɗum addano waade ni ko jaami ko ɓooy am arattum walla muyɗon ko an ya hilla nde waɗɗoto aleykum mon gadabun tikkere min rabbikum ummarade jomon e rewde ngaari ndi fa akhlaftum luundi ɗon maw'idi fodoram goppuɗon mbasɗon fadde hami arta qaalu ɓe mbimo ma akhlafna minen min luundaki maw'idaka fodore ma bi malkina e hattan amen wona minen belade walakinna hummilna baccu minen min dondama awzaran bakkat min zinatil qawmi e cuɗari yimɓe ɓe andi en nde jeheten ñalteten misra ñandet eɗen jaaɗen doga bone Fir'auna en luɓinoma bani Israil en kanŋeji ha heewi luɓi en aywa pour eɗen gonduno e jambaw andi ɓen luɓino koreji Fir'auna kanŋeji cakkaji kanŋe no rewɓe mbaɗata ni tawa eɓe joguino yangue aywa koreji Fir'auna ɗi luɓi ɗum ngende Fir'auna ɓe gartida noon Allah waɗi Fir'auna en kisa joloya kanŋe o hedde juuɗe mabɓe joni noon nde ɓe tacci nde e ko Fir'auna en kadi nde gonno e nder maayo he maayo ngo weddiɓe dow taw e maayi eywa kala bannoɗo hen jawel e bannoɗo hen kotanel e bannoɗo kala koɓe banno cuuɗaji ɗe ɓe bannoɗe foof yimɓe Moussa guitti ha laaɓe goppiɓe ɗo jeehi on saaha noon nde ɓe goto fof nana mofti kanŋe mum Samiriyu noon wi gadde kanŋe nde Moussa yehino to yaade Allah kanko Samiriyu Moussa Samiriyu o wi gadde kanŋeji joguiɗon ɓe gaddi kanŋeji ɗi o itti kanŋe makko omo joguino kanko no watti hen o ƴetti o waɗi ngaari ɓakkere walla waɗi ɗum ngaari kanŋe ɗum woni fa gazafnaha min beddi kanŋe amen o e yamirore Samiriyu min beddi kanŋe amen o e jeygol fa kadhalika no min beddori ni alqa Samiriyu ko joguino ko noon weddori ko cuuɗari ndi joguino ndi e leykal kal o nanguno e holsere Jibrilu puccu Jibrilu o leykal o itti hen kalɗon leykal o nde o fewni ngaari ndi ha paari kalɗon leykal o waɗi ɗum e kine ngaari nde o fewni tan ngaari waɗi tew e jiiƴa woni hunde on saaha andani woni Allah wi fa akhraja lahum o yaltinani ɓe ijilan ngaari tafandi jasadan bandi tew e ƴiƴam lahu enen wodani ngaari ndi khuwarun ko wiyete kuunaɗi fa qalu Samiri e rewɓe mum jaɓanɓe ɗum ɓe mbi hada ilahukum ɗum ɗo ko Allah moɗon wo ilahu Musa ɗum ɗo woni deweteɗo Musa fa nasiya Musa kay yejjiti dewete ɗum wiɗi ƴeewoya Allah makko nan qala ta'ala Allah wi Allah bonni mon puuy afala yarawna mbele ɓe jiyani an ko woni fi la yarji'u ngaari ndi ruttani ilayhim fewde mabɓe qawlan konngol wala yamliku lahum darran ngaari ndi joganaki ɓe ko wiyete lor wala nafa an joganaki ɓe ko wiyete nafoore holno ɓe jogitorto ɗum ko Allah ko wawa ittude caɗele wawa addude nafoore ɗum ne wona Allah wala gara qala lahum Harunu Allah wi wallahi haalanino ɓe Haruna min qablu ko adi Musa artude Haruna wi ɓe ya qawmi e yimɓam innama futintum bihi ay ɗeɗo gueɗe koɗe gueɗe ɗe jarri boro ɗon kon jarri boraɓe ɗum tan gande ɗum ɗo de kon jarribaɓe ɗum innama futintum ay ko jarri boro ɗon bihi ko ngel ɗo gayel fa inna rabbakum gande joomon arrahmanu ko Allah ɗum noon fattabi'uni ndewe e am e rewde Allah wa adi'u
amri ɗofte alhaalam e rewde Allah qaalu ɓe jaabi Haruna ɓe mbimo lan nabraha min ceerata alayhi dow ngaari ndi akifina emin ñiiɓa emin ɗufno hatta yarje ilayna Musa min goppata rewde ndi ɗo ngaari ha Musa arta qala Musa nde arti nde wiya Haruna he ma Harun ma mana aka anne ko hanma idra aytahum tumene jiiɗaɓe dallu eɓe majji ko hanma Allah tattabi'ani a rewata e am ko hanma rewde am ko hanma an la tattabi'ani ne ndewa anani bi maana an tattabi'ani ndewa e am ko hanma ndewa e am ne jiiɗa eɓe ndewa e ngaari nde ko hanma rewde am afa asayta amri a woofat yamiroram e ñibdude e rewɓe ko wona Allah qala Haruna wiɓe yabna umma o wi ɓi nenam yabna umma ɓi nenam walla yabna ummi yabna ummi e ɓi nenam la ta'khudh bi lihiyati oto nangu waram nde wonno Musa nangiri haare nde ko jungo nano nangiri hoore nde ko jungo mum ñaamo wala bi ra'siya oto nangi hooram nde andi Musa nangu waare makko kanko Haruna fooɗi ƴetti jungo fayo hoore he jaggi sukundu cikki fooɗi e makko ene tikki o wi inni no min khashitu mboɗo hulno somi rewi e ma somi rewi e ma ɓe ndewani ngaari ndi ndewata am somi rewino e ma ɓe ndewani ngaari ndi ndewata e am mboɗo huli noon sa artoyi an taqula ne mbiyata farrakta an a serndi bayna bani Israila hakkude bani Israila ɗum kul noon somi yeehi wodanma ɓe rewɓe am ɓe saliɓe rewde ngaari ɓe ndewata am joni mbiya min serdiɓe ɗum kulnomi saabu tikkanami walam tarqub a fandanta ko gawli kongolam e ɗum ɗon Musa decci qala Musa wi fama khatbuka annene hol alhalima ya Samiri anne ko woni ko mbaɗirɗa ni qala kanko o wi basurtumi hollama malam yabsuru bihi keɓe kollaka e mum keɓe jiyani ko mi andinama keɓe ganda faqabadtu minnene tammi qabdatan tamande min asari e leydi masalan batte hoolgo puccu ar rasuli Jibril Allah nde wonno ene muy nannudemo jeygol kanko Samiri Allah weddi e ɓernde makko andindemo kala puccu Musa ɗo yaɓɓi kalɗon leykal kala ɗo fulla haalat Allah longginimo ɗum beele mo anda ɗum o andi ɗum kile ko cukalel o mofti leykal kal kal majjani nde wonno Allah ne yiɗi nandudemo jeygol Allah sago andinamo andi Allah si yiɗi nandudemo jeygol o fewjanta ha feewa ko mbaɗɗa fof feewa mo mbaɗɗa fof feewa o wi fana basutu ha beddimi masalan leykal kal e ngaari ndi aha ƴettumi leykal kal beddimi e ngaari tafani ndi wa kadhalika ko ni de sawwalat li suɗirimi nafsi fittanam ni de fittanam waɗi a faami wa alqa fiha an akhudha qabdatan min turabi ma zukira aywa Allah weddi e ɓernde makko yo Allah weddi e ɓerdam yomi nangu tamande e leydi e puccu kalangu wa alqiha ala ma la ruha lahu o weddo ɗum e ko ala ruhu wonande ɗum yasiru lahu ruhan kana wattinde jogo ruhu wa ra'aytu qawmaka dalabu minka mi yi kadi yimɓe ma ɓe ene ɗaɓɓe ma an taji ala lahum ilahan ne mbaɗanta ɓe Allah fa haddasani nafsi fittana mi yewtanimi an yakuna dhalika al-ajlu ilahuhu fittana ndu yewtanimi ndiwɗo ngaari yo wonto Allah mabɓe banni ɗum tan waɗi wadde ɗum goɗɗum ala qala Musa o wi Samiriyu fadhab ya ummo ɗon fa inna laka ne wodanma fil hayati e gurdam kaddi ko gurata an taqula nde mbiyata kala coyni ɗon mbiya laani mi sasa hoto ɓallumi kaddi gurdam ma kala mo coyniɗa mbiya ɗum hoto ɓallumi koy hoto ɓallumi so waɗi noon yahata mayde a ɓallata ko hay goto ɓallata ko a yahata mayde Allah Musa bi mi waɗema kuddi kala mo coyniɗa aduna ene fayema mbiyata ɗum hoto ɓalle
sabu sa memi ɗum mayat so memi mayat gandu so memi mayat memi ɗum mayat dogata woni noon mi waɗema ene wodanma e gurdam ma anta qulane mbiyata kala coyniɗoma mbiya ɗum laami sasa oto memam de oto ɓallumi laami sasa fa kana yahimu fil bariyati wiyama o hata koye ladde kanko oɗo masalan samiriyu ko ida massa ahadan so memi neɗɗo aw massahu ahadun walla so wodi memɗo wo humma jami'an so memi neɗɗo mayat so neɗɗo memi mayat non dogata Allah yi wa inna laka na wadan ma an samiriyu maw'idan fodore e lettedema lan tukhlafahu a jogorani lundade nden fodore a jogorani wirnade ka ummitintedo wanzur ndar ƴew hada ma yaade ƴew ila ilahika fewde Allah ma alladhina on zaltama battinnoda alayhi mum akifan ada dufni ada dawa lan harriqannahu mami duppumo e jeygol summa lan sifannahu min jaromo fil yammi e tewru ndiyam nasfan e jaragol ay jawgel nanugel ay sa nanigel arju marwan nanugel ƴeewa e lewon ɗo ngel sorata ƴeew so waɗa banggue hirnage ɗo ngel sora kamɓanami wa innama ilahukum ay deweteɗo mon allahu ko Allah alladina on wiyama caggal nde o hirsi ngaari ndi ha paari o duppidi o ƴarinde e nder maayo geeƴi o wi innama ilahukum ay deweteɗo mon allahu ko Allah alladina on la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa so wona kañum tan wasi'a Allah o yaajani kulla shay'in kala hunde yo hunde ilman gandal kala hunde yo hunde Allah ne andi Allah ala ko majji anani kadhalika ni de onon mi nelado Allah Allah wi na min kayama odo qissa ni na ussu alayka min qissarantuma min anba'i khabaruji ma qad sabaka ko adino to bangel wa qad ataynaka min dokkima min ladunna ummara daga amen zikran qur'ana man a'rada anhu kana mo durni qur'ana sadi gongninde fa innahu on kam yahmilu rondo yawmal qiyamati nyalawma danga wisran ko wete bakkar khalidina fihi kebe sasobe lettede walla bakkar o wa sa'alahum bonani be yawmal qiyamati nyalawma danga himlan ko wete dongal yawma yunfaqu fi suri nyalawma Allah ndu wutta wa nahsurul mujrimina min dendini heferebe be yawma idir on saha zurqan giside enen goni korode yatakhafatuna ebe cuudodira baynahum hakkunde mabbe ebe biya illa bisum onon kay on meedani nyibde aduna illa asran so wana balde sappo e jammaji mum be gona e haalde kan don haal Allah wi nahnu minen a'lamu minen buri andude bima yaquluna kebe jogori haaloyde aha wana no be mbini de Allah wi wana non iz yaqulu isabu yaqulu ene wiya dum kadi amsaluhum yeruji mabbe tariqatan lawol gongol be ne biyanno in labisum on nyibani illa yawman so wana nyalama goto ben ko non biyata kanyumen wa yasalunaka kambe hefere e be namdo ma kambe makkanabe holko be namdorto ma sabu mo woni kinari e jelkitgol e be mbima anil jibali kaaje de holno gonirta so darga darima de do kaaje ne biida darga ma dara de kaaje so darga darima no wayata de bayata Allah wimo an Muhammadu faqul wibe yansifuha rabbi joomam ne jarode do kaaje nasfan e jaragol ayno cheenal wedortoni non de do kaaje bedorto Allah wi fa yazaruha Allah wi rani dey hennundu bacca leydi liqa an ene werti safsafan ene fotondiri la tara fiha ayata elidi iwajan ko wete nat wala amtan wana tulde ala nadde ala Allah wi yawma idin nyalamu mo deedo kaaje jara nyade hen yattabi'una kambe yimbe be sebe gummi may goble mab be de wad adda iya noddowo am holi on israfil wi halumu ila ardir rahman ngare norde Allah anani Allah wi la iwajalahu onyogol ala na mo nyade hen ala de be mbawi o nyaade ala de be mbawi rewde nyade hen so wana Allah wa khasatil aswat Allah wi deeja sawtuji pop deeja ana lirrahmani wonande hinirante Allah tabaraka wa taala hay goto dillata ton go fuko cuk hay goto halata nyade hen fala tasma'u ananata illa hamsan
so wana saɓango koy no koyɗe jaɓɓirte leydi ni ɗum tan nanata kono a yaɓɓi kam a gañi kam ala ko caɓali koyɗe tan nanata Allah wi yawma idin ñande hen la tanfa'u safa'atu nafata tefore hay goto illa man azina lahu rrahman so wana mo Allah wi yo tef on tan tefo yo tefane on tan tefore nafata walla tefana wa radiya lahu tawa Allah ene welanano ɗum tawlan ko wiyete kongol Allah ene welano de wi la ilaha illa Allah ma'a adilatiha wonde kawtol mu aɗa kawtol de kawtol ko ɓoggol joni saɗa saña ɗum wona ko ni hen ko gotel wona mbaɗano ɗiɗi ni wiyete hawtade kawtol woni la ilaha illa Allah e wa mathalan hawtorte ko Muhammadur Rasulullah woni wonde kawtol mum والمعنى من مات على الإسلام فقد رضي الله قوله كلام ما يدو يكون أنني دي لا إله إلا الله إن وين الله ولا ما كونغول مم وأذن له الله يمر أن يشفع في غيره وتفن قدم وانا كنك وأن يشفع غيره فيه وتفن قدم وانا يعلم الله إن وعندي ما بين أيديهم كون ياسم بيجر الآخر وما خلفهم إكو بمنو شغل تأدون الله وين عندي كون ولا يشيدون كم بكم pirtota ko bihi Allah elman gandal be ganda wa anatil wujuhu allawi yankinano jeese nyande hen lil hayyi wonande gurdo mo mayata alqayyumu nyibdo alqayyumi mo ganda ko nyibdo non ko Allah wa gar khaba nyande hen perti man hamala on donduda zulman ko wete kefir wa man ya'mal on mo golli anani de min as-salihati e gede dewe Allah ko huwa mu'minun de o gollande ko juldo wonno fala yakhafu on kay hulata zulman ko wete toñange wadde bakkar on hulata ɓeydanede bakkar wala hatman o hulata kadi toñede ustanede masalan baraji wa kadhalika ni dey Allah wi anzalnahu anani de min jippiniri qur'ana o min badimo qur'anan ko qur'ana arabiyyan e demgal arab wa sarrafna min pirli fihi e nder qur'ana min alwa'idi e cappoje la allahum belejo kambe hefere yattaquna be den to kefir aw yuhdisu walla qur'ana yewtan lahu wanande be zikran jangtowol walla fuddana be jangtowol haalana be halkaabe adinobe be tesko fata'ala Allah tinima Allah to wi mawni al maliku manganda ko lamdo al haqqu tabiddu e ko be kala wala ta'jal bil qur'ani oto yaccu sadai sai qur'ana ne jange oto yaccu to wiide ada refta hen ada rokka dade annela dalla hordum tampine so jibril ne janganamo Allah wi mo hoto yaccu anani hatta yaqra'uhu alayka ha jibril jangan madum de wonno jibril kana ya'ti lin nabi bil qur'ani ko jibril addantuno ne la Allah qur'ana fayulabisu jismahu anani de jibandu du fo jillondira wa anani wayadahu fi qalbihi Allah yetta qur'ana o wada berne makko fayuridu nabiyya ta'ajjula ne la do yida heñade wonnudo bihi e halde qur'ana fa amara Allah alla yandega bihi Allah wi hono tampino hoore ma rokkude daad hatta yagra'uhu jibril bil lisani alayhi zahiran ha jibril hala e dow kedoda so gasi Allah wi la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanahu wal hikmatu sanam dama fi talaqqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jibril zahiran andi jibril nelad Allah dadi dum to dow nelad Allah jibril janginu kono to lesko ko nelad ande qur'ana ko anda feccere nu de wonno qur'ana o ittato ton to nelad Allah ko kanyum wonton ko muhammadur rasulullahi woni ton e ba qur'ana o tellina e leydi addana dum muhammad ibn abdullah rasulillah muhammadur rasulillah ton qur'ana o wonno de ittato nde tellina e muhammadu ibn abdullah rasulillah tellina e odo man ala ko majji qur'ana itta ko e makko adda ko e makko dum tagi kanko tadi jibril do ko jibril o wi ko woni sababu ha jibril way non o mo jangina en jangirten enen وأنه يكون سنة متبعة بلنا وانا سنة دويتين لأمتي وانا دي لنيو المكو فهم مأمورون بالتلقي من أفواه المشايخ أي لنيو المكو ويامي رابي وانجانغو يكونوا لسيرم كون سابابي جوكي سابالام كما قال من ركضات أدوي كون نون بيلا يا جانغو
jaccon seeda dum tan wira non anani nde wonno wala yaflahu man akhadha al-ilma bil qur'ani min as-suduri nde wonno maletaake yettudo gandal tan jangi tan ni tawala janginde dum walla masalan jangi qur'ana e tableau tan taw ko ni tan ala janginde dum on maletaake balitta laqi lahu sirrun akhara janginede nde ene wadi sirru goddo demgal ceerno rewde hen keddande won sirru woni hen kono so wanano dum kay wa hebde wuro man tan ada jeewa hijjuma janga hijja ha bawa tan pata e vil ada jangina hoore ma Allah wi mo wala ta'jal hoto yaacho fil qur'ani e jangude qur'ana min qabli ko adi an yubda ilayka le gasnate fewde ma wahyuhu wahyum ko adi de jibril halata hoto refti hen wa qul bi rabbi jawmam zidni ilman baydanam gandal qur'ana fa ka anna fa kullama anzala alayhi shay'un minhu zada bihi ilmuhu kala de jippina e makko qur'ana o baydo kadi wawde أناني ومن هنا أناني أمر المشايخ المريدين دم تجي سيرم موب ركوب ويردوجي به إبن جمينا بتلاوة القرآن والتعبد به rewrude Allah qur'ana ba'da kamalihim caggal hankanti be badi zikruji ha berde de laabi be batti wiede naftete qur'ana jangete qur'ana wa nazafati qulubi caggal berde de laabi wa ma damu lam yakmalu ya'murunahum bil mujahadati biz zikri don be berde de cuwa labde to be jemirte ko be zikrat Allah e be jangor salatul fatiha en la ilaha illallah en ha berde de laaba li takhallusi qulubiha berde laaba wal hikmatu fi dhalika anna al ghaflata fi dhikri akhaffu minha fil qur'ani de wonno welsungo to bange zikru buri hoyfuta to bange bakkar e welsidade qur'ana lima fil athari sabu hadis goto wi rubba qari in lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu heewi jango qur'ana taw qur'ana ne hodo dum tagi fa ja'al al arifuna tawassul lil qur'ani aywa dariqan o wi andube Allah enen bada jokkorade qur'ana laabi yujahiduna anfusahum kabay pittari men fi ala yazdanani fi hali yazdadu bi qira'atihim al qur'an uluman bele be beydoro jangol mabbe qur'ana be beydoro hen gande wa ma'arif wa akhlaqan jikkuji wa hina idh falaysa tarkumul qira'atu fil mabda'i li kawnihim ghayruhu afdalu minhu ala o wi addanani be woppude qur'ana to premieru wonde qur'ana wonko buri dum ala ko buri qur'ana sanani e be biya almudus jaggi wirdu yo wona wirdude ko fuur ha bernde de laaba ha fittandu laaba seydan natta jogade gedal awan saha jangu qur'ana kono qur'ana ala ko buri dum yanzafu anfusahum lil qira'ati pour pital ilaba aywa bele be bawa jangude qur'an wala gada ahidna wallahi min basima min basinoma anani de ila adama fewde adama min qabru ko adinde o nyaamata lekkiki min kalni hodo nyam lekki fa nasiya o pi ahdi amen walam najiz lahu min danyanani mu azman ko wete pellital wasde wazkur jangtu izqulna lil malaikati tubana min biyani malaikaji usjudu chujjane li adama fasajadu be chujjili illa iblis sawana on don nan kam sujjali anani aba iblis sali fa qulna min biya adamu adama inna hadha odo adu laka ko gañoma ane wari zawji ko gaño jom suuduma fala yukhrijannakuma hoto be jaltin on hoto yaltin on onon dido minal jannati aljanna fatasqa tampa an tampa holko woni tampere ma tampira remde wazari awde wal hasade sanji wadda hani e yerwade wal khubzi e defde ko wana dum no hoto jalti aljanna de aha odo tampino de wonno aljanna dum fu ala to inna lakane wadan ma alla tajua fiha de a heydata adi janna wala ta'ara aw halata wa annaka an la tadma fiha adamdata aljanna wala tadaha ayata nange fa waswasa ilayhi shaytan soksokini fewde makko kanko baba adam qala shaytan wi iblis wi ya adam e baba adam hal adulluka arha mitindinma ala sajratin likki al khuldi chasal ki ganduda sa nyami ayaltata wa mulkina lamu la yabla mu ganda rappata gasata fa akala baba adama yumma hawa be nyami minha e lekki ki be no be nyam fa badasa feñani lahuma wonande be sawatuhuma bonam ngarago mabbe awraji mabbe jalti bada figa be natani yakhsifani e be tebita alayhima
minha e mabbe min waraqil jannati e berewre fi aljanna pour be cuuroro dum wa asa adama non wofi rabbahu joomum fa gawa baba adama o wi bewi e nyamde lekkiki summa jatabahu rabbuhu caggal dum non joom ko labi mo ballini dum hoore makko fataba alayhi alla jabani mo tubu be no gilaw tubani wa hada alla fewnimo e duumade tubde qala alla wi ihbida an adama e yumma hawwa jippode e kala ko mufti e mun yo jippo minha e aljanna jami'an pop ba'dukum yoga mon anon ko jogori yaltude mon li ba'din wonande yoga adu won ko anyondirobe be ma ton beedo be tonya beedo fa imma yatiyannakum so tawi aroye modon minni ummarade am hudan pewal faman ittaba hudaya kala dewdo pewalam hono qur'an fala yadillu on majjata e aduna wala sada malkistake to lakhara wa man a'rada on mo durni an zikri ga qur'anam sali gonginde fa inna lahu ina woden on ma'ishatan ngura kan ganduda bankan bittuka ma o dancon ngura bittuka to ngura ka wiyama koy gabri bittamo ton wa nahsuruhu min dendina mo yawmal qiyamati aywa a'ama ko gumdo qala o wiya rabbi jomam lima hasartani hol ko gummintirdami a'ama bodo wumi wa gado kuntumi latinoma basiran bodi yanno e aduna joni non mi ummi gummiti min di kadi bodi yanno joni kadi mi wuma qala alla wima aha kazalika ni atarka arino ayatuna ayaji amen fanasita ha goppuda ayaji de calida masalan aywa gollude ko wiya e majje ko calida dum ha min wakadhalika an hande wakadhalika ko non aywa alani de al yawma hande tunsa anne goppeda e jeygol he jejjiteda anne no jejjitirnoda qur'ana oni non jejjitirtoda hande e gol do jeygol afami don de ay anani Allah wi heewi be min totti qur'ana jejjiti qur'ana o Allah wi mo kadhalika al yawma wana jejjidde non rende barde wana dum ala wana jejjidde rende barde o wi dum wana dum وفي سبو أودو آية سلطة الاستدلال بهذه الآية دل نراد أودو آية قال دا إن الدنبياء أتتك آياتنا فنسيتها من دكينا ما قرآن أمن ججدنا أن وكذلك اليوم تنسى أن ججدنا جينغول على سلطة ويدنا على أن من حفظ القرآن دين دو قرآن ثم نسيه يجد القرآن يحشر يوم القيامة أعمى على كوي لأنه أمر اختلف فيه العلماء أودو آية أندو به إن لوريهن فمذهب مالك رضي الله عنه وبه حفظ الزائد أما تصح به الصلاة عن القرآن مستحب أكيد ابتداء ودواما أيوة المام مالك أبي شغال سيموري فاتحة رن واود فاتحة رن سيموري كو بيدي هن كو en yidata en yida wawde dum sa wawi faate simor tan hanni don yoni jangu ya diine jangu ya sali gorte en lortorte janab ko buri don ko non rende ha baarano ba fa faden ni dum ko en yida te kadi en teenti kadi yidede ibtida an non wadawa man nyane den da ha maya taw baray kanko alma mariu fa nisyanuhu makruhun ndeke wadde feere bornande dum ne anyata فامر ومذهب الشافعي إمام شافعي ونا ننبي أنوي نسيان كل حرف منه كبيرة وبي كلا حرفير نندن دا يقولان بدا فير بوري غندا جوغي بكار مود تكفل بالتوبة كما توبنا الله والرجوع بالحفظه بدا فير نافدان دنتا idi enere no hizbaji nogas wi tampi dali wada fere hizbaji bora o bi kala hen harfu bakkal mawdo nan don ma utubanal tabado ala ka say jidi goran fu den non gande sirat taw wono fo won mon den no hizba sappo be den nogas borini ande hay hude abdou jallam fumi diren borni jehi Suleymane wada fere politique so gire mon mayde ngirdi fo so hi son fere mbona oy awada feere ngartira ala kanko safa yi ko non wi almam mali wi ken anyata on kam buy bubde seeda wa kadhalika ni dey no neddo o ruunori qur'ana
ni Allah wi najzi min jobirta man asrafa on dewdo ko wana Allah walam yu'min taw gongdinani bi ayati rabbi e kawnide jomum wala adabul akhirah ay left al-akhirah asaddu buri sattude left aduna ko abaga buri duumade Allah wi afalam yahdi lahum bele feñanani be kambe heferebe makko kam ahlakna heebi ko min kalkuno qablahum ko adibe min al-quruni leddi yamsuna kambe makkana be ebe jaha fi masakin be kodorde men ebe jaha be jabba kodorde men inna fi dhalika wane dum do la ayatin ko teskiya li ulinnuha wanande jomirabe haqqillaji Allah wi walawla kalimatun sannatan wana kongol sabagata gadinangol min rabbika ummarade jome wande ma onen lefte hala khara lakana ma la totona halkare de li zaman en nyibde mabbe aduna he wa ajalun ko lajal musamman innaga fasbir mun ala ma yaquluna kebe kalas wasabbihi jul bihamdi rabbika yettode jome qabla dulu ishamsi ko adine nange fudata jul subaka wa qabla ghurubiha ko adine nange mutan jula takusan wa min al-layli hude e jamma jul kadi fasabbihi woni jul futura e geje wa atrafan nahiri dagandeji nyalama jula woni tusubar la allaka bele jo an tarda ada wele bima tuuda min as-sawabi ko jogoda ro koyede baraji wala ta muddanna aynayka an muhammadu ay wa hoto fotu gite ma ila ma matta'ana bihi fewde ko min dakhmitum azwajan fasongaji ko minhum e mabbe kambe hefere jawdele aduna min dokkibe de an nelaada Allah hoto fotu gite ma ƴewde dum zaharatal hayati dunya dum do ko pindi gurnam aduna tan ko cuudari mum min badirni ko li naftinahum fihi bele min pinnina be hen tan wana hay hunde la tanzur bi aynaka ila zahrati dunya horon dardu gite ma de fewde pindi aduna ragbatan saburirdude wa hadha al khidab li rasulillahi anani dey ko anelaada Allah halda do kono wol muradu ghayruhu ha muya do ko wana nelaado muya do ko wana hafaden alusiyen kono wana nelaada Allah sabuli anna zalika mustahilun alayhi sabuna la sallallahu mustahil mum wa mathalan yide aduna yide aduna nelaada Allah ko dum sabuli ma warada annahu khuyira bayna an yakuna nabiyyan malikan aw nabiyyan abdan o wiya yo subo Allah wada mo annabi mi lamdo e wonde mo annabi o wona maccudo fakhtara an yakuna nabiyyan abdan o subi non wonde maccudo tawa kadi mathalan ko annabi taw ko maccudo o nani de wa warada lastu min ad-dunya o wi kadi kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi min mi jeya kay aduna wa anani de wa laysat ad-dunya minni aduna jeya kay am min hewuni alana kam aduna wa rizqu rabbika ubi arzige joomi hon aljanna khairun buri mojjude e ko be dokka ko e aduna wa abaga buri heddade wa amur ahlaka yamir yimbe gallama bis salati e julde wastabir alayha mun e julde kadi la nas'aluka min defanima an nela Allah rizqan arziginde horema min defanima nyamminde goddo Allah wi nahnu minan narzuquka minan garzigintuma wa anani ko minan dokkan ma ko nyamda min defanima hay goto ونحن متكلفون برزقك من دفتي أرزقما فتفرغ لما كلفت به أن كنت نون أويو أنني يوان ونيمير داكو هلكم بلا يارو الله كو ولا تستغل بما تكلفنا لك به ومن دفن ما كو دوم هو سوكلير سان رewde الله وروي أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا أصاب أهل بيته ديغون so tawi yimbe galle makko donki ko nyaami wadi nyalama goto be donki ko nyaami amarahum bis salati o heewi wiide be ko juule wa tala hadhihi al aya o janga ado aya wal aqibatu wattande yettade littagwa wodani yimbe be ganda ko hulbe Allah wa qalu hefere bi lawla yatina ko hadi muhammadu addan en bi ayatin hawnini min rabbi ummarade jomum Allah wi be dai awalam ta'tihim bela arana mabbe bayyinatun hujjaji bangudi ma fi suhufil ula ko wonno e defte adinobe kono ben penni kalka wana ben pennino kalka e kawde ngare men onon no so tawi kawni de ngare mon on jedditande on kalkel Allah wi walaw anna ahlakanahum min kalkino bi azabin lefte min qablihi ko adi gargol nelaado Allah la qalu mabbe biyo yanno yawmal qiyamati be biya rabbana jomi amen lawla arsalta ilayna ko hadi nela fewde amen rasulan nela fanattabi ambele min deba ayatika ayajma min qabli ko adi annazilla min koyata e yawmal qiyamati wa nakhza min danya gacce min koyne fi jahannam e jeygol jahannam kul wibe kullun minen e mon fof mutarabbisun ko min fandibe ko jogodo ken minene e min fandi ko jogori arde amen onon ne kon fandibe ko jogori arde mon dum non fata rabbasu pande de fasata alamuna ma on gandoy yawmal qiyamati man ashabu sirati holi on jeedo lawol asawi pocingol wa man hitada mo on gandu holi on pewdo ummarade e majjere bele ko minen walla ko onon mo on gayndo dum sadaqallahu alazim